Yo banndiraaɓe sehilaaɓe, assalamu aleykum mooɗon. Salamu aleyna rahmatullahi barakatuh, yo kisal Allah wona men. Caggal yettude Allah e julde e Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Min ngari hannde to min ngoowi arde. Ko ɓooyi wii ɗon nagge waawaa wiide ladde albarka. Ɗo hannde to min njooɗii koye Libreville, République de Gabon, haa hannde min njokkana gorko pullo o banndaaji gonɗi hakkunde amen e makko ɗi. Ɗo noon to min njooɗii, minen waɗooɓe bannda ɓe, e baɗanteeɗo bannda o. Waɗi hoddu ndu ko Bammbaaɗo, ngalaa ɓurɗo waawde hodde e Bammbaaɓe o, Dulo Samba Dulo Bammbaaɗo, ko Ñooro Madina Alheeri. E taweede mi min, ñeeño mon, giɗo mon, sehil mon, habi mon, mo neɗɗo na mawni biyeteeɗo Demba Hamme Gise, ɗo e Ndenndoori. Amin njewta ɗo giɗo amen, sehil amen, habibu amen. Ousmane Ali Sawa Ali, Ceerno Cukalel, Ceerno jogiiɗo téléphone hakkunde Allah e annabiijo mum. Ganndo Allah, jawɗo Allah, giɗo Allah, kulɗo Allah, juulɗo, ɓurɗo, firto, jewto, arta, ɗawta, konta, jikke Allah. Yiɗi en jano itte tan ñamini dunan ardi bonna waɗi ɗum haali tan wawa ko laaɓa yeeso, laaɓa ɓernde, laaɓa reedu, laaɓa ɓanndu. Ko woni ko ne kadi omo woni ɗum, ko woni ko ne kadi omo tawi ɗum, ko woni ko ne kadi omo faami ɗum, ko woni ko ne kadi omo waawa ɗum. Bisimilla, Dulo Samba Dulo Bamba. Ko heewi e donngal bani Adama no hokke tawi biya so ɓooyi ronto welɗo tawi ma noon waawde jeyde watta noon kanko hokka kono jeyi ɗum tawi noon waawa ɗum o rewi ɗum. Alhamdulillah. Ɗum noon ko ceerno ma no janngi gayni heɓi Ousmane Ba. Heɓi wonde e laaɓal. Ousmane Thiam Hello yo waɗi ɗo 10 000 francs. Alhaji Haruna Sall, o wi to banndo tataɓo fuɗɗeteeɗo o yo waɗi ɗon 10 000 francs tan. Voilà. Monsieur Seydou Mamadi, o ɓooyi wi ɗon maccuɓe ko jeenayi, kanko timmi 10, o waɗi ɗon 1000 francs. Junngo ñaamo Asara Ndongo, o waɗi ɗon 1000 francs. Gorko Tooro no wujjaani be Tooro ɓe yeewi Tooro ko en timmo. O yo waɗi ɗo 3000 francs albarka. Timmo. E Ousmane Ali Sawa Ali. O nani Ousmane Ali Sawa Ali, Ceerno Ousmane, Ceerno Ousmane, hade mum jiiɗe mo sikko mi yaara 99 ni. Walla doole ɗe, doole Hammadi Jeere foti, wona doole duuɓi ko barke. Barke wawi wonde ɗum ko wawi jafaade jeddi ngala fof. Goonga. Mi woni wonde ɓuri ɗum waɗde yeɓɓude haa nane kam hokke hebbinta poos. Ɓernde wona hommuru sagan hokke en hokke. Walde ko ɓuri walde de min. Wooda no gumɗo ko ƴamane kam kono boɗejo walla ɓalejo ko dartoɗo mbela. Goonga. Ko ceerno lootuma Allah aji salli kemo jiɗi sunna nde wawi ko bane fawde jaɗo omo yiiɗo o yiitani ma walla haɓani ma walla haɓaka. Aw yaw ñaata ɗum Hamad Almadi Hamad Bere walla Hamad Sakki walla Hamad Betel Haji Diallo. Bisimilla Dulo Samba Dulo Bamba. Ko kaalda e ceerno Ousmane ko goonga. Ko ardi ko woni hakkunde men makko ko yiɗde, ɗum woni hakkunde annabiijo e joomiraaɗo. Allah tagi 124 000 annabi, seydi Musalim ɓe taw 313 ɓe ngoni nulaaɓe, kono ɓuri yiɗde ko Mahamadou bun Abdullahi bun Abdul Muttalib. Hakke makko yiɗde Mouhamadou bun Abdullahi bun Abdul Muttalib, kanko joomiraaɗo o hokki hoore makko 99 innde, o hokki Mouhammad 201 innde. Kanko Mouhamadou bun Abdullahi bun Abdul Muttalib o meeɗi noddude maccuɗo makko biyeteeɗo Bilali, o wi o sooro wuro Madina ngon, wiya yo yimɓe nden en ɗam men sakkitoro damal galle Seydina Ali bun Aba Talib karamallahu wajhahu. Bilali soori wuro ngo ne wiya, "Ya Rasulullah, ya Mouhamadou wi, yon nden en ɗam mon." Haa heedi damal galle Seydina Ali, Seydina Ali yalti dari damal galle ɗo, wi, "Ma anta?" O min Bilali, o holko kaalta? Wi, "Mouhamadou wi, yon nden en ɗam men." O wi, "Sa en mbiyam min jejjitta yiɗde amen, sibi alaa ko jiiɗi Allah haa ɓurni ma annabaaɓe." Ndeke noon yiɗi fof, yiɗi nafi ɓuri. Lamɗam yiɗde kadi ko nafoore. Seydi Diallo, aɗa yiɗa, aɗa nafa. Aɗa waɗa ñeeño no kosam waɗata karaw ni, aɗa ranwini ɗum, aɗa hebbini ɗum, aɗa welna ɗum, aɗa ɓuuɓna ɗum. Allah haali no goonga. So geɗe tati noon cooynaama e ɗum, no wonta ngaddi. So debbo cooynaama, ngaddi koye gorko mum. So ñeeño cooynaama, ngaddi koye jimo moƴƴo. So cabbo cooynaama, ngaddi koye lekki. E Demba Hammet a haali goonga. Anndi ñama kala e ñaagorom jogii ko poosuuji njaltata nane e suma moƴƴere. E jamma hannde ɗo kuuɗen ɓe ɗo, eɗen kuuɓi kadi aaden kuuɓi kadi kamɓe kamɓe jaɓɓaade juuɗe Allah, fuɗɗaade juuɗo, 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 jewto, kala ken mbaɗaano walla ken kaalaani. Anndu ko en manki en ngalaa, kono wonaa en njiɗnaama. So ñeeñen joginino dimo caggal albarka, so ɗen ngara e laawol hannde en ngaddat. Kono ñeeñen jogini dimo tan ko albarka. E kanko Ousmane Ali Tawali, kanko woni leggal bantal, en laɓɓini meɗen heɓɓini reedu, kanko woni fof, en itti heege, en itti ɗomka. Goonga, haali goonga. E so ɗum ɓennii kadi Allah ne waɗe e makko maano geɗe nayi, geɗe nayi ɗe koye tokara Allah, so Allah waɗi ɗe bani Adama ko yiɗi ɗum no feewi. Goonga. Innde Allah nayi ɗe Allah waɗe e makko ɗe ne kadi on geɗe rondaade ɗo tellinaani en hay wootere. Bisimilla. Allah woni ganndo, so Allah waɗi neɗɗo ganndo ma yo anndu ko tokara Allah ko bonnaani ko ganndo, Allah waɗi mo ganndo ko tokara Allah bonnaani nder innde. Goonga. Ko Allah woni moƴƴo, so Allah waɗi mo moƴƴo anndu ka tokara Allah sa bonnaani nder innde, ko Allah hokkuma o bonnaani nder innde ko moƴƴo ko tokara Allah, ko Allah woni moƴƴo waɗi mo tokara mum. Goonga. Ko Allah jeyi barke mum watta ɗo sona ɗo yiɗi. Allah hokki mo barke wonde barke, barke mo baña Allah heɗi, Allah hokki mo barke, barke o bonnaani ɗum wonde barke o tokara Allah bonnaani on barke. Haali goonga Jul Samadul Bambaɗo. Sikkataake muynete. Wonaa lekki gaɗa wuro taw yimɓe fof ene mbaɗa coccorgal. Alaa. Ko rondi ko wawan ɗum ko ɗum moƴƴo ko tawi moƴƴere. Goonga. O yettama batama o ñaagama e hawata yimɓe ɓe. Ko ñeeñɓe tan ngayɓe kono dimo fof muro alaa. Ɗum ƴiiƴam tedduɗam wawa dañde huunde fantina tampinaaka. Taƴata remata ɗaccata sañooɓe caño ko jaɓɓuɗa gaaño jaɓɓuɗo mo gaaño. Raafal ma gootal ne wona mata duuɓi 10 hikka jaɓaani remde. So maccuɗo wiyaama maccuɗo mettini anndaa ko maccuɗo waɓe tedduɗo hijaaji karma ko bilaali maccuɗo ya Rasulullah ya Muhammadu. Hijaaji baasi joko mere tawi kono ɗum ɗam fay ŋaaɓa e naɓɓina juuti wata ko yaaji ta tan ko ɗum. Seydi Mamadi. O waɗi ɗo 2000 francs albarka. Jallo. E oɗon jamaanu kanko Alhaji Oumar Seydi eɗen jokka daarol makko. En keɓi balla men tataɓo. Jawarankooɓe ɓe ngari. Aadi no wonnoo hakkunde makko e jawarankooɓe. O meeɗi arde e Jaara, o jippi maana laamɗo gooto ne wiyee Berenga Ali, jibi ɓiɗɗo ne wiyee Mamadou Waali. Ɓe mbaaldi e suudu balɗe tati, on nokke makko hoolaare wi baaba, wi naam, o yaalanta ceerno o. Ɗum Samadul Bambaɗo usti hoddu man. Tooke ɗe ngaddi dow hooram ga, mi ronki haalde. O wi baaba maana haalanta ceerno yo ñaagano mi innde Allah. Baabiraaɗo ari haalani Seeku Umar wi haa weeta. Seeku Umar windi kalkuru wi wat poos ma bannge ñaamo. So wonde tawi ƴuwɗo mo junngo ñaamo fereena, yiyannde alaa heen geɗal, ƴuwɗo mo junngo nano, yiyannde alaa heen geɗal, keedɗo caggal ma, yiyannde alaa heen geɗal, dariiɗo yeeso ma fof ko maayo. O naaji no wonnoo hakkunde makko e jawarankooɓe. 800 lamngal ndimaagu, jawaranke tan e jawaranke, fof ko afɓe. Mamoudou Waly yehi, Karunga Jawara yehi, Karunga noon ɓuri cuusal, ko ɓe ɓiɓɓe baaba. Ɓe ngara ɓe njetti Seeku Umar nodda yalti. Oɗon jamaanu mo yaara koyɗe tati, koyɗe makko ɗiɗi e salmburu ndu. O tuggi o yetti jawarankooɓe ngari, ɓe mbiya, "Awa biyeteeɗo Mamoudou Waly alaa e mooɗon." Ɓe mbi, "Mamoudou Waly nooto, Mamoudou Waly nooto." O riiwi ndimaagu o yetti yeeso Seeku Umar. O wi, "Min woni Mamoudou Waly." O wi, "Aɗa anndi?" Seeku Umar wi, "Mi anndu ma, manna Mamoudou Waly, mi anndu ma, mi meeɗa yiide ma." O wi, "Alaa ceerno garnooɗo galle mon taw ko a cukalel, mbaɗɗon suudu balɗe tati, kaalanɗa bamma yo ceerno ñaagan innde Allah." O wi, "A on wiyetee ko Seeku Umar." O wi, "Ko ni noon, Allah ko itte waɗde." Nden ko mi gooto hannde mboɗo wondi e konu. O wi, "So aan haalnam tinde innde Allah nde, o sokkude ma ko talkuru mboɗo yawata poos ma bannge ñaamo. So wonde tawi ƴuwɗo mo junngo ñaamo fiyande alaa heen geɗal, ƴuwɗo mo junngo nano, o wi ɗaccirno ko Allah. So ko ngaratɗa, o wi ngarmi ko yande e diine Allah e sunna Nelaaɗo. So won ko dañɗen nguurden, so alaa ko dañɗen, sen maayi naaten aljanna." O wi, "Min e baaba min ceeraani haalde haala ma. Bisimilla ma, hay Allah ma yiide jawarankooɓe." Kanko Seeku Umar ɓami gite makko, ndaari Karunga Jawara, Karunga Jawara ndaari mo, gooto e maɓɓe fof ronki majji. O wi, "Aan hono mbiyeteɗaa?" Karunga Jawara wi, "Alaa neeɓi, oɗo Mamoudou Waly mo ngadɗaa noddude ko min ɓiɓɓe baaba, kono min ɓuri mo cuusal. No nganndirɗaa innde makko, mi anndirtaa noon innde am." O mawnitima. Seeku Umar wi mo, "Kono ar gaay noon, ko mbaɗanmi toon?" O itta jubbi maaji, o wi, "Jubbam ɗi ko baabam tawmi." O wi, "Bamma noon ko keefeero?" O wi, "Ceerno, mbaɗa ko ma hayde welde ko." O wi, "Jannata bamum. Ma anndu innam taw mi haalnaani ma. Naatirta leydi ndi kada yenna baaba." Ɗum woni Birante Karunga. O haddi ceerno jeeɗi kuɗɗo ɗuɗɗi ndimango yalti kono. O ɓerni. Anndu ɓen ɓe bonni hakkille Seeku Umar ndi, ceerno a waɗi ko boni. O woni Karunga Jawara. O haɗataake funtet. yalti yimɓe jaareeji makko, rewno ko Jaawo e Karmu, wimo Karmu Jaara, ngonɗa koye dogde, oɗo ceerno aɗa waawi hadde e mum. Mamadi Kanja ko ɓii bamma ko Fatima nene dari, ɗe jogii bannde debbo. A yii ɗum a ronki no calminirɗa ɗum a ndaara toon. O hayli caltalol ndimaagu ngu. O ara o yetto da caltalol har sifiyande jeyɗe kuɗɗi. Tawi Umar e Mamadi Kanja de dardi. O wi Mamadi Kanja Kulibali dikko. A yertini min minen kagurankoɓe, kartankoɓe, e masalankoɓe, e jawarankoɓe. Tawi Umar ummo Fuuta ne wacci sata mum tan sina arana laamu ille koko resnduno ma. Min cikkuno a tawa ko warma jamma wara min suba gotta ɗen laakara. O ɓitti ndimaagu makko o yalti kono o, ɓe mbi Karungo Jawara sikki. Jawarankoɓe mbayi mbaklirdi dimaaɗi mumen darti. Ɓe ngaali wi Mamoudou, holko ɗum woni? O wi ko Cheikh Oumar, ceerno men nden hitaande. O wi ha, o wi ha, holko o wi? O wi yen ndew diine Allah e sunna Nelaɗo, yo kay haalani ko boni. O wi baaba wi mo bisimilla, hare Allah mo e leydi en ceerani haalde haala makko. O wi wallahi ko ɗum o foti jaabeede. O wi kono baaba o haɓe Karungo Jawara. O wi noddane kam Karungo, Karungo noddaani, baabiraaɓe Karungo a woppata golle ni. Aɗa waawi haɓde o ceerno. O ceerno mo haalani ko boni, waɗani ko boni. O wi baaba ane baabam jiiɗi umma e baaba, sa wi baabam ko wi baabam koye kaɓa, ɗum woni ko wi baabam. O wi yo mi ar mi to jubbam ni, mbimi jubbam ni ko baabam tawri mo, wi baabam ko keefeero. Leydi. Ɓe njooɗi haa Cheikh Oumar mana fewti. Dimaaji kaɓɓa, to wiyetee gite binne, ɓe ngari ɓe kaɓɓiti Jaara. Ɓe mbi caggal Cheikh Oumar ko ceerno, aɓe njogii ceerno gooto ne wiyee Saloum Touré, ko ceerno maɓɓe gila e taaniraaɓe haa e njaatiraaɓe, yo ceerno jippo ceerno. Cheikh Oumar jippi Saloum Touré. Kanko Saloum Touré, ko diina salsal ɗo jogii, so waktu yoni ma fetel tella. Waktu o yoni ɓe njuuli. Fetel felli, Cheikh Oumar wi yo ardo juulno, o ardi. Tawa alaa heen fof ko feewi. No mawɗo calsal wayata e nder galle mum ni. Cheikh Oumar noddi mo e sariya Allah. O nooti, o ñaama sariya, sariya liɓi mo, o hirta. Karungo Jawara ari, welni kadi o yettoyi baaba, o inama o yeeyi oɗo ceerno. Ceerno men gila e taaniraaɓe haa e njaatiraaɓe, meeɗa neɗɗo, meeɗa min nodde ɗo sariya yo fiye walla yo yenne. O ari ñalawma gooto, o wari ceerno, ko enen ndewata heen. Min ɗum tawata kam ɗo. O suuti, o yaade 100 labangal ndimaagu, maccu makko e jaare makko e sehilaaɓe makko e miñiiko en. Ɓe payi wuro ne wiyee Jabiru. Ɓe njooɗi ɗoon. Cheikh Oumar woni ɗoon haa Jawarankooɓe ɗiggini Fatiya. Ɓe ngarti Ñooro Manngo. Mamadi Kanja wi Cheikh Oumar o inama, o wi wat feere, miñam en ɓe ne ƴeewen mbela ɓe tuuba. Ɓaari ɓe pira, ɓe piri, ɓe payi Kolomina, haa Basiɓe kamɓe ɓe ngartaani. O noddi Alpha Oumar Ceerno Bayla, kanko Cheikh Oumar. Gorko toorooɗo ƴeewi koyngal kono ɓe mballondiri dawol. Dimaali ɗi mbaali moyteede, jigge ɗe ne irte, irteeji ɗi ne mbaɗe nebam. Haa naange suusi fodde dimaaji ɗi kaɓɓa. Ɓe ngari damal galle Cheikh Oumar ɗo tonni joowa. Gallaaɗi loowa, turi conndi. Ɓe njowe dow pucci no tengaaɗi ni, taltali ɗi njoga. Dimaaji ndi tin, leydi dimbi, conndi ndi woni rido hakkunde maana maɓɓe e wuro. Rewɓe rimɓe ɓe ndari ne miijo kesni, sukaaɓe ne miijo aliyatimagu. Yewtere taƴi wuro, taƴi boowal, Allah anndi gartoowo. Gooto maɓɓe fof ne jogii softeende, mbele ne maaya jeyaaɗi Allah. Ɓe ngari haa ɗo wiyetee Kolomina, ɓe tawi gelaaji deeje, deeje ne feewi cokki. Dimaaji nanngondiri haa naange dara e hoore kar, hay huunde gasaani. Ɓe ngoni heen haa futuro yoni, ɓe ndarniri hare nde batte maanaa musal naange. Ɓe ceerndi maayɓe maɓɓe. Kono o juuli futuro, juuli geeƴe, salmini Alpha Oumar Ceerno Bayla yeyne kono en hoolaaki Bamarankooɓe, kono kebbine ɗoyngol. Gooto fof asli hirke mum, jogii fetel mum, ndima mum, ne jiime mum, ne ƴakka labangal. Gorko toorooɗo ummi ne wujja darɗe jamma. Alpha Oumar Ceerno Bayla. Gelaajo deeje ɓami fetel mum, ne yiɗi waalanaade mo e kono he. O ari o tawi gorko toorooɗo ne dari, wi Allahu akbar, o seerndi ɗum yimɓe, o addi fiyannde. O ɓuri fiyannde nde hulɓinaade ne yeeso makko, Joomiraaɗo subhanahu wa taala o, o sujjoyi, o salminaani. Bamranko o wonte lootude fiyannde ɗiɗaɓere. O jooɗi, o darti, o wi Allahu akbar, darnde makko ɗiɗaɓere. Bamranko o gayni loowde, addi fiyannde. Bamranko o wonte loowde fiyannde tataɓere, o sujjoyi, o jooɗti, o wi assalamu aleykum, o balli fetel makko, o addi fiyannde kono o ummi, ɓe mbaɗi hare jamma, haa naange fuɗi. Gelaajo Deeƴe dogi, fayi wuro no wiyee Gimbanna. Nde ko dogaano, o ɓofti ko konu, o ɓofti Jaajel, Dukure, Samba Gede, Kanjaari, o addi o liɓe Alfa Umar Ceerno Bayla. Nde Allah sara yonata taw ɓuri konu Sayku Umar o doole. Sayku Umar ne sikka Alfa Umar Ceerno Bayla tuumniiɓe, o woni koye jannginde ɓe Faatiha, nde ko anndaa konu o ɓuraama doole. Ɓe njooɗi, aɓe njuuli futuro, ɓe njuuli geeƴe, ɓe calmini. Alfa Umar Ceerno Bayla noddi konu o. Ɓe mbonnaara almuɓe tato, ɓe nulne Sayku Umar, yaarooɓe maayde ɓe njaarta nguurndam, yaarooɓe heddaade ɓe njaarta ɗo kule. Hawnaaki mbaason maayde, hay son maayi enen no Allah ngondi. Kaalano e Sayku Umar ko ngonɗen ɗo. Konnguɗi tati kaalaama, hay gooto jaabaaki. Haa ɓooyi almuɓe tato njalti baare jaagal, mbi ko minen. O winndi batakuuji makko tati. Kanji fof ko ɗi tokaraaji, ko haala ngoota. O wi Sayku Umar, saɗa maandi finde, finde nde ne woodi nulaaɓe ɗo tawaaka. Nde ummiɗaa Halwaar, ngarɗaa Kanel, kawruɗen ko hakkunde leegal biyeteengal Laawe Celum, hakkunde tiisubaare Allah tara, mboɗo ummi suunaaji, mboɗo jogii sartu e satalla, mboɗo rondi waare ñaayko. Ndaarɗaa mi, njalɗaa, ndaarmaa mi, njalmi, mbiɗaa mi, ndenndinaa mi fiyannde diine, mbiimaa mi ko Allah hollu maa ko holli kam. Ko ndee ɗo finde ene woodi nulaaɓe tawaaka, nganndaa bamranko ɓuri kam doole e kono mina. So oɗo waktu mo mbinndumaa mi ɓatakuuji tati ɗi yontii janngo, mi yiyaani ma, mi yiyaani ballal ma. Ɗum fof ko nanndaa ko ɗum Allah ñaawi. Nulaaɓe ɓami ɓatakuuji ɗi, ɓe njalti wuro ngo, Allah walli ɓe mbaraaka, ɓe njalti bamrankooɓe, dimaaɗi mbaali jaawɗi. Ɓe ngari Ñooro feete, mana naange ne fuɗa. Sayku Umar ne ummi jamaane naata galle mum. O ndaari bannge worgo Ñooro, o soyni dimaaɗi e ngara, gooto fof ne ɓawli hakke warñeende. O darii damar galle ɗo haa pucci ɗi njetti, ɓe ɓami ɓatakuuji ɗi ɓe kokki mo. O seeki o tawi ko ɗi haala ngoota, ko njayne fiyande kolomina, njayne tabalde kolomina, gorko townoɗo naati sidina. Ngaari juma jama tele gella amal tamram juulo juulo birdo birdo jewto gandal giɗo Allah. Njayne fiyande kolomina. Nde tabalde nde jayna, Fuutankooɓe mbaddi ada nder galle ɗo. O wiɓe Alfa Umar Ceerno Bayla wi on jaftin ɗum. Gorko o hooti galle mum. Looti loongal maayde ɓami maana kasanko mum waɗe gafat. Haɓɓi ndimaagu mum ɓe ndiren damar galle ɓe tondi wone fecceede. Kanko Sayku Umar o heɓɓi. O wi son ngayni haɓɓude pucci ɗi keftoyɗon mo, o yaltiri Ñooro koyngal makko. O are wuro ne wiyee Madina Alheeri, o ɓenni. O are wuro ne wiyee Geeseema, o ɓenni. Pucci ɗi kaɓɓa, ɓe njalti wuro ngo, ɓe ngabbii mo. Ɓe keftii mo hakkunde Geeseema e Kolomine, wuro ne wiyee Misira. Ok. E oɗon jamaanu pucci Sayku Umar ɓuri horsineede ko nayi. Ngolgu Galo Geɗa, Caajal Gajaba Jala, Jeydaani Laamɗo Julɓe e Jerma Jaaƴe. Ɓe kaɓɓini mo ngolgu Galo Geɗa, coodangu Jombuɗi. Ɓe caynini mo pucci, ɓe njetti, ɓe kokki mo. Ɓe ngari ɓe njaɓtini Alfa Umar Ceerno Bayla e konu. Gelaajo Deeƴe dogi fayti wiyetee Gimbanna, ɓe tawi ɗum ɗon, ɓe kirsi ɗum. O fayi Alfa Umar Ceerno Bayla, o wi tokara an mbinndimi ɗiɗo ɓatakuuji. O wi wallahi Allah ko min. O wi mata annda Jaabir, sa Jaabir ka so naange fuɗata e ɗum mutata. Mi fasnaaki toroɗo a yettima ko hettima ko hettimi. Mbinnduma ndi ɓatakuuji. Ɓe ngarti Ñooro Manngo. Hitaande nde firti, jaareede Karunga Jaawara, ɓe mbi Karunga Jaawara so debbo suutiima ne yiɗi suudu mum so tefaaka yo nawtu hoore mum. Haa ɓe Sayku Umar suutiima, Sayku Umar abbata ko mana hotta. O hikka noon ɓe felliti abde Ceerno. Sayku Umar en ndemi gawri mumen ne latti, ene njogori dawrude asakal. O ari gese Ñooro. O duppi gawri ndi. Ƴeewtoytooɓe jawre nde ngarte Sayku Umar. Ɓe mbi Karunga Jaawara duppi gawri men. O wi ngoppee mo, Allah hokkaani en keefeero. Ɓe njooɗi haa hitaande nde firti, jaareeɓe murtiri Karunga Jaawara. Mbi minen min kaaɓi. O wi hikka pellin habde Ceerno muñanee kam. O tawi nayi Cheikh Oumar ne ɓoori, o heɓti nayi ɗi e juuɗe aynaaɓe, ngartini mbelni cabbi mumen ne ndoga. Ɓe mbi Cheikh Oumar, Karunga Jawara ɓami nayi e juuɗe amen. O wi Allah hokkaani en Karunga Jawara de. O addi nayi ɗi jaare, ɓe mbi sa addi nayi a addaani ñalbi, min kirkadde min ñaam, min kawgoto min ɓira. O rutti o holi ñalbi ɗe e juuɗe aynaaɓe. Ɓen ne ngarti mbi Cheikh Oumar, Karunga Jawara ɓami nayi ñalbi e juuɗe amen. O wi Allah hokkaani en Karunga Jawara de. Ɓe njooɗi haa hitaande nde firti, jaarem ɓe murti, njeeya kaɓɓe pucci mumen, o suri ɓe. O wiya tan koko caakan jooni felli mi habde ceerno, ari gaɗa wurooji Ñooro Manngo. O dari tufnde, so ndimaangu yalti o fella puccu ngu. O felli puccu jaambaaro gooto ne wiyee Samba Gumbala ko labalaaɗo. Jaambaaro gooto Samba Gumbala ne wonnoo dow jakka, nani puccu mum waraama diwi, jakka ne doga. O yetto tawi puccu ngu ko maayi. Diinana haa yi worɓe, hay gooto adoraaki waɗde huunde wayno yaade Cheikh Oumar. Waade kidano tawi gorko toro ɗon jooɗi nder galle mum ɗo, o wi Alhaji Oumar Seydi. Cheikh Oumar yewnaama, o wi tawi gom de toro ɗon metti rewde. Cheikh Oumar wi mo ko ɗum woni Samba Gumbala. O wi aan Karunga Jawara, duuɓi hikka tati, nde haala ko Allah hokkaani en, Allah hokkii mo ngonɗaa ko hulde mo. Mi wondi no waɗi puccam ngu ni mi waɗan mo noon. Cheikh Oumar jali, wi mo maana Samba Gumbala a heñiima, saɗa yiyanno ko njiyammi ko, a woodanta Karunga Jawara. Haa hannde ƴeew koyngal konu. Mi yiɗaa ñaamtinde wondore ma ɓaara wondi. O ƴeewi koyngal konu, ɓe kaɓɓi jimaaji o, haɓi caajum geɗe joyi, o sinni ngada yora ɓado. O sinni gaawal makko, jogii fetel fitto. Ɓe ngari Jabibu beetere kecce. Ɓe nanngi wuro ngo. Karunga Jawara ne jooɗi damal buloyirɗo. Ɓe ngari mbi Karunga Jawara wuro ngo de nanngaama, o yo nanngu wuro ngo mbi Fuutankooɓe. O naati nder galle makko ɗo. O ɓami allaadu makko kure conndi, o nanngi e junngo ɓiyiiko gorko ene wiyee Birante Karunga. O yaltiri galle o suuri omo doga. Ɓe mbi Karunga Jawara dogi nde ko dogaani, mi jogii hayre wootere. Ene wiyee Mama Donno joƴƴin toon ɓiɗɗo o. O wi so Jawara heɓi duuɓi 15 waawi jogaade hoore mum. O hokki ɗum fetel o e allaadu kure conndi. O mujji kure o arti o naati nder galle ɗo. O tawi debbo o haɓɓi ndimaangu. O dadi, o hatti Fuutankooɓe Allah tara yoni o ronkani ɓe. O dogri ɓe. O fayti tufnde maɓɓe tan, o jogii toon jammi ngooti. Ɗon woni ñalawma makko. Wonde Jaawoy Karunga ne hoɗano ɓe. Samba Gumbala leli haa weeti. O haɓi ndimaangu kono o haɓi. Hakke makko heñayro daɗi kono kene wona kilo. Omo yiloro Karunga Jawara yitere. O ari tufnde ɗo tawi rewɓe sarkulleɓe ne jooga. O wi on njenaani ɗo Karunga Jawara. Ɓe mbi mo gorko pullo aɗa jooɗi no feewi, min njiɗa hollude mo bonɗo ma Allah bonni hoore ma. O ƴatti ɓe mbiya onon Fuutankooɓe mbawɗon tan ko yennude. Ay kiye jammi mawkini. O wi mbi mo yaa ko ɗon Karunga Jawara heewi ñallude. O dilli ndimaangu o soni Karunga Jawara ne fii sogo ne ronki Jaawoy Karunga ne hoɗa. O salminaani o tintinaani. O addi fiyande. Karunga Jawara yeeƴaaki, Jaawoy Karunga yecciti. O wakli ndimaangu o wone lowde fiyande makko ɗiɗo ɓe, o gayni lowde. O hucciti e maɓɓe o addi wonde. Karunga Jawara yecciti Jaawoy Karunga, wi Karunga Jawara jooɗo o ko Samba Gumbala ko ñeeño tan. O wi so ñeeñoodiima rimɓe mum am de mi haalan ɗum to laakara rewante. Samba Gumbala ne wakli ndimaangu low fiyande mum tataɓere, o balli fetel makko o toɓɓi Samba Gumbala. O toɓɓi garbuusi yeeso e caggal kure ɗe towi Samba Gumbala dow ndimaangu to. O denkiti yeeso puccu ɗo ƴiyal keeci ngal neli. Fuutankooɓe ɓe njetti kaptaaki, ɓe cañi ngatandu, ɓe ndondi heen Samba Gumbala. Ɓe ngartirani Cheikh Oumar. Gorko tooroodo o ɓami junngo mum fawi e hoore makko. O wi Samba Gumbala a heñiima. Saɗa yiyanno ko njiyatnoomi ko a wonananta Karunga Jawara. Kure ɗe noon mbarataama kono ɗe bonni jibinirgol ma. O damba e suudu lebbi tati omo safre. O waawi ɓaggaade e hirke Cheikh Oumar wi kaɓɓe dimaaɗi kaɓɓa. O wi Karunga Jawara woni ɓe mbi Jabibu, ɓe ngari ɓe ndokki Jabibu. Karunga Jawara yalti. O wi holto Karunga Jawara woni, ɓe mbi Karunga Jawara fayi mene mene. Ɓe ngari ɓe ndokki mene mene. Karunga Jawara yalti, wi Karunga Jawara woni, ɓe mbi o fayi to wiyetee Kereega. Ɓe ngari ɓe ndokki Kereega. Karunga Jawara yalti, wi holto Karunga Jawara woni, ɓe mbi o fayi to wiyetee Tama. Ɗo Dulo Samba Dulo o wi Demba Hamme kaalɗa ko woodi. Goonga. Walliti kam ɓaari mi yiyaani ko kaalanmi ko. Kanko Karunga Jawara are kagurankooɓe Tama. Ɓe mbi mo Karunga bisimilla, o yeeya mi tiiɗir ceerno hoore tan. Kono kanko waawi, mi waawi on ɗaccani ɓenno. Mbi alaa ɓennata ko ɗo tan. Daake a mooliima min, o waraani min, o waraani min, a ɓenni, ɗo tan ngonata. Seyku Umar wi holto Karunga Jawara woni? Ɓe mbiya mo no wiyetee Tama. O wi kaɓɓe dimaaji. Ɓe kaɓɓi dimaaji. Alfa Ba Lobbo Bokara arde 800 leɓngal ndimaangu. Ɓe nanngi koye maɓɓe no aynaaɓe baali ni. Seyku Umar tawi ɓe nder ladde he. Ɓe mbi Seyku Umar ɓennata. Seyku Umar wi alaa, min ngonmi koye yaade. Ɓe mbi ngonduɗaa koye konu, sa rewiɗaa bonnal ladde nde ko min aynaaɓe. Allah holli Seyku Umar ko jamfa woni e gite maɓɓe. O wi yo konu o rutto, ɓe ndutti ɓe ngartoyi to wiyetee Jeema. Seyku Umar wi onon kon fulɓe, min kon pullo, mboɗa mbawi bamarankooɓe ko wondi on heen. Ɓe mbi minen ko min aynaaɓe, kono rutti artoyi to wiyetee Jeema. Ɓe nanngi bata weetaani. Kono Alfa Ba Lobbo yowri caggal. Ɓe ngoni aɓe kaɓe e nder, aɓe kaɓe boowal. Nde hare nde wuli, Seyku Umar wi yo ɓe kokkondir balaɓe. Ɓe kollondiri keeseeje, aɓe kaɓe yeeso, aɓe kaɓe caggal. Ɗo addani hare Tama bonde. Haa naange dare hoore kar, hay huunde gattaani. Kono o ɗomɗa, Farba Samba Guwa ɗomɗa. O ara e Seyku Umar. Koye Kodda Lamin, Kodda Siré, Kodda Saydu, Kodda Adama, jaaduɗo makko koyngal pelel jihaadi Allah jungum toro damma e ngaari juma e jama sali je laaɓal. Joom ɓaŋa Fuuta mo alda e namnal, a watta feere kono o yana. Anndu de so neɗɗo maayi kono e batte ɗon kon jawta kafal siraaɗi on ñaawdaani. Si mbaɗa jogii innde Allah wootere ñaagorɗa kono o yana. Koye goraɗo weli ɗemngal kaɓe ɗe. Ko ngone haɓeede. Amo joginoo maana bolon, ene ligge garbuusi makko, ene waɗi ndiyam, o ɓami o hokki Farba Samba Guwa, o ndaa yara. Farba yari, totti goɗɗo yari. Fayi to wiyetee Ñiiñina. Seyku Umar wi on to Karunga Jawara woni, ɓe mbi o fayi Dombi Jaane, ɓe ngari Dombi Jaane. Domba Jaane wi Seyku Umar, min ko mi tuubɗo, mi jaɓi mbonnaare diina Allah. O wi alaa, mi hoolaaki mo, o wi alaa.